Njanngu ɓurngu hesɗude e nder ɗee leyɗe ko njanngu faade e daakorde Bulkisi e nder diiwal Douentza to Mali. Wonande kabaruuji kisal, fodde 90 konunkooɓe mbaraama e nguu njanngu. Ɗum tawi ko e nder ɗee balɗe 11 paltiiɗe, daakorde nde Jura e nder diiwal Mopti yananooma. Fodde 41 konunke waranooma e ɗeen piyanɗe. Ko piyanɗe ɗe fedde JNIM nantini saabaade. Ko haɓɓodii e ɗii njannguuji, Burkina Faso heedani heen caggal. E nder ɗee balɗe tati cakkitiiɗe, Kumbri to rewo leydi ndi yanaama. Wonande kabaruuji ɗi keɓɗen, fodde 50 konunke e VDP en mbaraama. Arbinda e nder diiwal Sahel heɓii geɗal mum e ɗii njannguuji. Ɗum tawi ko e maayirɗe lewru joweɓuru, Japaga yananooma, bonandaaji keewɗi mbaɗiino. E nder Jibo, ko njanngu muusngu waɗi e nder ndu lewru faltiindu. E nder ɗum, fedde JNIM nantiniino saabaade nguun njanngu. E nder maggu, ɓe kollitii warde ko famɗi fof 200 konunke e wallidi maɓɓe VDP en. Kono e oon sahaa, seedeeɓe ngoongɗiniino wonde ko ina tolnoo e siwileeɓe 100 mbaranooma. Niger limii njanngu e ndu lewru faltiindu, no e majji njanngu ngu Parc W to keerol hakkunde maɓɓe e Benin, kam e Burkina Faso. Fodde 44 konunke waranooma. Daakorde nde Eknawan heɓii njanngu muusngu, 58 konunkooɓe noddirteeɓe force spéciale mbaranooma e maggu.